Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno en ngartii kadi e winndannde men waawnde renndinande ma alkule maa ɗe njanngunoɗaa ɗe. Alaa alkulal gonngal ɗo ngal a janngaano, ko haa tan ɓeydoɗaa finande jaŋde maa nde. Ɗum waɗi mbaɗmi ɗo henne winndannde goo, tawde mi holliino masɗe ɗe keedii bannge. Jooni ngarɗon koye e ko masetee ko, kadi seernde waɗee bannge. Dental Diine TV, aan mo jeyanooka heen, jiɗɗo jeyeede heen o, njahataa ko YouTube, mbinndaa Dental Diine TV, njiyaa ngal, mbaɗaa abonné, njantaa e janngooɓe, jinngooɓe, wallooɓe. Oo ɗoo numéro noon, mbaɗton balle mooɗon, 77 906 14 81. On kollaama mo, on njii mo, on nganndii mo hankadi. Mbaɗon heen balle. Ɗo noon, so on njii winndaama ɗo, alkule, ay, alkule, ay, al nani, ay, kuu nani, ay, lee nani. Ɗo jooni a waawi janngude ɗum, alkule. Ay, muume, ay, u o de, ay, naati e ɗo, ay, muume. Alkule, muume, ay, mehe, ay, me e he woni mehe. Ko 10, ay, 10 nani, ay, 19, ay, jee, ay, nayi. Alkulal, ay, alkulal, ay, nani, 19. Ɗee ɗoo woni biyeteeɗe alkule muume. Mbiyata ko baa. Ndeen noon, so ɓe njanngano minen, min mbiyatnoo ko bë, ɓë, cë, dë, ɗo ko ɗë, kofaa ɗo, ɗo ko fë, gë, ɗo ko hë, jë, kë, lë, më, lë, pë, rë, së, të, wë, yë, kofaa ɗo, mbiyaa ƴë, koƴombowal. Ayi. Adan ko ni mi njanngiranoo adan. Min mbiyaano, min mbaɗta wiyde baa, ɓaa, caa, daa, ɗaa o, kofaa ɗo, faa, gaa, haa, jaa, kaa, laa, paa, raa, saa, taa, waa, yaa, kofaa ɗo, mbiyaa ƴaa, koƴombowal. Waɗde ko 19 alkulal. Ɗee ɗoo alkule mbiyetee alkule muume mehe. Ay, alkule muume mehe ko ɗee ɗoo 19 tan njanngataa heen. Waɗde nganndaa kala ɗo njiimi baa ko alkulal muumal. Ɓaa ko noon, caa o ko noon, daa o ko noon, ɗaa ko noon, kofaa ɗo, wonta ɗa, faa ko noon, gaa ko noon, haa ko noon, jaa ko noon, kaa o ko noon, laa ko noon, paa ko noon, raa ko noon, saa ko noon. Ay, taa o ko noon, waa o ko noon, yaa o ko noon, kofaa ɗo wonta ƴa, koƴombowal. Ko ɗee ɗoo alkule 19 innira alkule muume mehe. Mehe wonno alaa a, alaa i, alaa e, alaa o. Ko mehe. Ko maa ɗe ngara noon, kañƴe laaɓɗe ɗe, ɗe naata heen, ɗe waawa janngaade. Ƴetton kuɗi mon e karneeji mon, mbaanjotoɗon janngon ɗigga. So naamndaama tan alkule muume mehe ne poti, mbiyon ko 19. No poti? Ngara limanaaɓe, mbiyaa baa, ɓaa, caa, daa, ɗaa, faa, gaa, haa, jaa, kaa, laa, paa, raa, saa, taa, waa, yaa, ƴaa, koƴombowal. Ɗee ɗoo alkule 19 mbiyetee alkule muume mehe. En kaaɗi ɗo, ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, ma ñiiɗo janngo on ɗigga. On koola koye mon, ƴeewon baawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on njiyan laawol. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.